fulɓe mbaɗata e ko ɓuri heerade e ko ɓuri huɓtudinde holno leƴƴi ɓaleeɓe mbaɗata haa natta jiimeede hayso jiimani kam fotondira e leƴƴi hannde jontaɗi ɗi kadi ɗo gonɗi goronke laamete ceerno Mouhamadoul Habib ngal lamdal ne heewi doole wonno ko yewtere tan aduna e ko nafat ko adi fof ko fala budde yimɓe duttuno tarikh so leñol mbatten ko ɗo hannde luggiɗani no feewi sabu kewɗen ko yiide daari daaren haa ɗo joni hayso kenen daarani ko fate diine men l'islam kewɗen daarde ko daari tarikh julɓe holite kadi funnaguinaɓe jannguɓe tubakirine koye men motaw gandina tan ko Napoléon en kay goranta tan yimɓe bolle ɓoyi tan sa e bandiji ɗum jangguina affaire men ɓe mbawi ɗum sa namni hen go tan drustineɗo ɗo kala ko fate France kala ko fate Amérique sa huccini ɗum noon ke fate tarikh mum fotini silla joni jomumen ne poti ɗum andude so ɗumen namnima tawi mbaɗa ɗumen haalande caggal ɗum kadi mbaɗa asko taniraɓe men kaari jibin kaari jibin kaari ha yettima ko adi foof kam teskade nde hoore mum taw ma ganda hoore ma nde puɗɗa wawde darade jaada e aduna puɗɗirimi lefol nanugol mbimi ko neɗɗo sa yiɗum wadde maccuɗo a majjinat ɗum hoore ma honni mbaɗata kamɓe fulɓe kibliñol mawgol so tawi ko Afrique tan sappe jeenayi leydi oɗo labti eɓen toon eɓen Guinée Bissau eɓen Guinée Conakry eɓen Gambie eɓen Sénégal eɓen Mauritanie eɓen Mali eɓen Sierra Leone eɓen Côte d'Ivoire eɓen Togo eɓen Benin eɓen Niger eɓen Nigéria eɓen Tchad eɓen Cameroun eɓen honite kadi eyi Libéria eɓen Bangui Centrafrique eɓen Soudan eɓen Burkina Faso eɓen Éthiopie joni noon nokku en ɗum goni foof ɗi ɓuuri heewde tan ko Guinée toon ɗi ɓuuri liƴƴi keddiɗi heewde so tawi Sénégal kadi siɓe jaɓani feccede keeɓi fulɓi tan guildo ha less kamɓe kadi ɓuuri heewde leƴƴi ɗi foof kono noon ɗemgal mabɓe wona kañum jaali leydi jaali ko jolfo ɗum fof e wadde noon tarikh mabɓe ne woɗɗi mi wi duuɓi ujunaji 9 haade annabi Isa ɓe teska laamuji Misre ɓe teska hen annabaɓe hewɓe jalte mabɓe en teska gande kewɗe jalti leƴƴi ɓaleɓe gaddi ɗum e aduna en teska koɓe jeeya hen joɗi hen gueɗal hande sappe 9 leñol ko denɗiraɓe mabɓe ko kamɓe tan mbawi rendinde Afrique so tawi ɓe jogui pinal e rendude nde adi foof pullo foof yo andina hoore mum won kañum heko jiide heddiɓe eko jiide leƴƴi keddiɗe wasa berade soko hetti ser tan fiyata gueɗel ɗumen guel soko jangde nde ɗon noon yawti jomumen jangguite so tawi a andi hoore ma tan a andata jiiɗɗa heddiɓe a watta ɗum darnade wontata haajuma ɗum mayanta ko ɗum tiɗatma ko ɗum haɗatma ɗanade sabu kañum aɗa namni baɗi ni waɗatma darade so neɗɗo andi hoore mum haqiqa en famɗi ko yaɓɓat ɗum sa yi noon leƴƴi daneji hono kadi pilñiti hande ɓe tawi ko bindol fate dartu mabɓe Éthiopie sa yi horima timede bindol ala doole noon saabu ko woni nesuji won gueɗel ɗimel guel fulɓe jangguine rentude ko ɗo noon won pette ɗe fuɗɗam saabu leñol foof en ɓuurani jasde leƴƴi keddiɗi ala leƴƴi dentude tan taw mudu munu ala e nder leñol ngol wodani enen leƴƴi daneji fof dentani mbardirta ñande foof leydi oldi fof dentani mbardirta ñande foof leydi ɓaleji fof dentani mbardirta ñande foof
fulɓe kadi fof mbatan rendude mbardirta kadi ñan fof toroɗo e baylo o en cikkodir pullo o gaynako woni wi teskaki ɓeeɗa ɗum wonat tan nder kono ɗum ko hunde wona hujju dowrowo ko hujju pamaro hujju dowrowo o honno deftere ngal worata dental ngal taw kono kadi a warini yimɓe he dow mere son puɗɗorɗen janggen ɗemgal men aha ɗum addi dental noon puɗɗortoɗa ɓayre ngaalu ala puɗɗorɗen wiide enen jangga ɗemgal guilɗi yimɓe jalat on wono ɗemgal ngal addata mbuuɗo yimɓe gone jalde ɓen mbi onon tardini yimɓe ɓe ko liggaɓe ɓe ko yimɓe bolle puyɗen ɓe ko oɗo ɓeɗa ɓuran ɗumen ko haalde français ɓe ko ɓuran ɗumen ko haalde arabe walla jolfo walla liƴƴi goɗɗi goppa ko mumen ko puɗɗorɗen taw janngude ɗemgal men sabu e ɗemgal men ñaninani karfeji jonɗe e nder karfeji ɗi pinal men woni senen jangga ɗemgal men jangginoɓe ɗemgal ngal yo mbaɗa feere jangguinir hen kadi pinal boni mbiya an kam ko addi killi men ɗe waɗe deftere ɗemgal men ngal hoɗo ummi waɗe deftere so tawi yimɓe leñol ngol wona janngugol mbaɗen wiyete ko stratégie de communication peeje honno jottinirɗen miijoji men ko ɗum ɗo jewte mbaɗni kaari andi ko leɗɗe yo ar yewtan ko andi ko fay ko wurtan yo yewtan taw noon en wawi nafde kaari andi ko no wutti hoto sañirte yewtan ɗum e pular jangga jaam so technologie waɗi joni ene pewno machine aji japonais ɓe mbanni ƴetto dokka illi mumen taw illi ɗen gooti taw majjani mecce ɗe jejjiten kili ɗe ƴeewen ñeeñal gongal ngal nder saabu baylo konngol pular jogui ɗi wona ɗin konngol toroɗo jogui fullo konngol jogui ɗi wona ɗum gawlo o jogui sakke konngol jogui ɗi eɓe jaajno nafoore ɗemgal ngal kuccit ɗum yaadin ɗum e gollal saabu ko gollal yaajnata ɗemgal sa yi heeɓi gollal tan il faut ko dokkat ɗum inde ɗum yaajnata ɗum waɗa ɗemgal yaaji ɗemgal kala ɓuri ɗum heewde kutorde ɓuri ɗum a yaaji ɗemgal ɓurma luggide kadi ɗemgal kala ɗemgal ɓurɗo heewde kutorde hanki kañum ɓurma oɗo moƴƴude ɗemgal walla ɓuuri heewde miijoji hon lendorte hono miijoji en sifo e sifaji ɗemgal ciftogal fof ɓuuri heewde sifaji fof ɓurma heewde fulla en sifo leeɓi joni walla en sifo ganduɗa goobuji walla en sifo ganduɗa terɗe cohirɗi neɗɗo walla koye noon a wawa andude ɗo haaɗi a wawa tan andude ɗo haaɗi labba sen sifo leɗɗe a anda ɗo haaɗi gaynako sen sifo leɗɗe moƴƴe ɗe moƴƴani ɗe a anda ɗo haaɗi baylo o sen sifo jamɗe e o guirɗe a anda ɗo haaɗi cubballo o sen sifo diƴƴi e kutorde ɗum anda ɗo haaɗi te kadi yo ɗemgal ngal jangga oto yimɓe majjude pinal mum dental ngal ko ɗo fawto ɗo ndendita yimɓe mbaɗen batu guilɗi yimɓe piite en cokere saabu ɗemgal mum en mbarde woni waraɓe saabu ɗemgal pular ko ujunnaji yimɓe mbara maayi nder murten ɗo tan maɗan banggue goɗɗo murten ɗo tan ko foni ujunnaji jeegom innama ade majji hay goto anda ɗo naati sababu andi leñol ngol tan yaɓɓede ɓeeɗa mbi ko fala buddu min jaɓɓon ɓe min jaɓɓataki ɓe coka lepta lepti kewɗe duuɓi limtinɗi jonɗi ɓeeɗa gotol naati hen kono maayi hen heddiɓe cuwa hen naade kono kaata wonide kadi kaata o ko yimɓe fof ndendi ɗum waɗi noon hay ɗum ne yanɓe hen ɓe findini ko heddi ko ndegen namdal ma ngal en luggiɗi goto fof ne wawi ɗum jabade kono noon hey jiiɗam min ɗum ɗon jeeya hen woni teskade nde hoore mum wasde uddade nde kono noon yiiɗo hoore ma enen gaña hay goto mbimi kono yen jiiɗo koye men ndendina noon batu yo yimɓe ngar ndento ƴeew ko gilɓami wadde ko dañ anduɓe naati hen bindi defte won gandu goto biteɗo Aboubacry Moussa Lam windi ɗo deftere iwgol fulɓe to Misira min gari Bamako ñanden min mbaɗi tabital pulago mawɓodiral tataɓal fulɓe ndenti mbaɗi pelle fedde wotere hande aduna o foof ko hen jeeya woni fedde tabital pulago